اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله اولا واخرا وظاهرا وباطنا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما ابدا الى يوم الدين. يوم راوي قلت يا محمد لقومك هب مالا او نبيكم يتداؤنا اخبركم يتداؤنا بخير قرب من ذلكم تمتن مورنا المسكور انا من الشهوات. Jomi rawi o itata en na kokuri ibo elimta ibo elimta nino en ibo esono jiko jomu tafsiru bi istifhamu takririn istifhamu mutabitin ki mana yechumin kanjumdo wato ko itata en kuri ko olimti mando e en bungoda ni جامي أبي جنات الجناجي ينهار شوفي تدري بركة من تاتي على اسماجي للذين يوانني من اتقعوا لنتيدا شركة كيفيراكو ناكو كلا تقول لنتينو كيداكو الجناجي يشوفي بركة الاسمورم يوانني كل الله يوم تفسيروا إن ربهم لو خبرون مبتدأه جنات للذين اتقوا منهم عند ربهم وهو مبتدأه جنات وجنات تهوني مبتدأ يوم الله خبر كريم كان يوم وهو بأنهار شوفي تجري دقة من تاتي الاسمال خالدين لحق لنا لدوماك مقدرين ودي لنا للخلود دوماك في هانر الجنة أما إذا دخلوا أن تلمي نسي الجنة من تلمي نسي بوك دوما نرى الجنة من ولا حال ورطا قم تنسى أن ورطا داسين بيا حجرت الجنة دي من نيمة الجنة من تبدي أما تنسى دوما ها أبدا ورطا تاكو ورطا دا نقول مقدرين القلوب فيها إذا دخلوها إتوي بنسي الجنة من أبي وأزواج مدهرة أبي وأزواج ودي تيري تابقو مدهرة سنة من الحيب كوي حينا وغيره بيتنا هاي لفو مما يستغزلو كون هيد جنجة إبقى يكون هيد جنجة كبا ولا حال جنما
Are you Dr. Haila Mando? Don't let me man you stand zero man. What you did here? Dr. Haila Mando, they are Haila Haila Kam. Come here, go to me. All day, they will send him on that. Haila Jimando, don't get the day and wonder Haila Jimando. Don't get Haila Jimando. Don't get Haila Jimando. Don't get Haila Jimando. Don't get Haila Jimando. Haila Jimando. Don't get it. Ban no modi be lim chanta en haila wato haibu man do do mari in de fere fere ko watta sappo tawon hali in de man do de fu hayro be man do de anda in de man ngam go go watta na ada do ro be kam do be anda ko ngam dina di mabbe do ro be bo ro be mabbe anda andina be do ara ni wo di haibu man wodi namtu wodi bahiko wodi ibaru wodi isaru wodi darasu wodi araku wodi fara den wodi namtu nane ka namtu musamabuno den namtu namtu den nifasu inoyo kodo padu bibbe hayla on na sai haibu tan to yau tawi a haibu o biya don wani haila o tawa bahiku o biya na don haila o jali on o tawa damso lam ya biyo sunna in sun gabla wa la janu o biya don jutu ki on a o biya ibaru ro mauli ki o ci anuga i isaru non non o biya darasu o la kisa na dumana o biya araku o biya fara o biya damso o biya nifasu nifasu kam o biya no kanu kana no beskoda a a quel lim ti go di e haila man o anda do man den wato al ada haila do allah yufidum ala banati adama do bibbe annabi adam roode ka fu ngam daga nyende hawa o yari no annabi adam ha hala lekki o nyamaki ne o nyami ki o doggi der aljanna man allah wi mo jotta bo min a doggata na o wiya a wato allah mi waɗani ma ayɓe kan woni mi doggata tentuno ma mi nanata mo yaari ma toon o wi hawwau ngam man allah wi daga hannde nustanan hawwau hakkilo wasnan mo safiha daga hannde o redan no ɓe koyɗum o daña ɓe koyɗum to daga hannde o redan ñande debbo hoƴi reedu ni cikenan lawlayji nastimo o reeduran ɓe caɓɗum o dañira ɓe caɓɗum ha o ƴebba maarego daga hannde allah wi mi woftan hayla bo dow maako kala lewru fuu iya wurta ha maako to toon ɓe heɓi ɗum ngam man wato qawlul baabi wa qawlul nabiyyi sallallahu alaihi wasallam khayru ashmalu annabi dori awwalu ma ursila al haibu ala banati adam hayla ka yoftama do bibbe annabi adam roɓe fu na bana yoga modi be fere wi imam bukhari wi da ko gol annabi jo den ko do wi awwalu ma ursila al haibu ala bani israila wayro bani israila kambe arti hayru ko bukhari wi a ko gol annabi jo ashmalu kuri mo hayla do yoftama do bibbe annabi adam roɓe ka fu ngam man ɓingel to ha ngel waɗi duuɓi jeenayi iyam wurtani ngel ɓe cekki ɗum haylana ko na hayla ɗum hayla tan wala hunde feere to reno suuma ko o ekko fuɗɗino ekkutugo suuma o waɗi duuɓi jeenayi o yi al'aada wurtani mo haa roɓe fuɗɗi sekugo to ɗum ɗum hayla man o timmina suumay ma to debbo ɗo nder suumay ndena ɗaada feɗɗani mo na o yaran ñalle ɗe o haylata man to ñande al'aada man timmi o seni fuu to o fuɗɗitan suumugo so o fuɗɗita anniya anniya waɗino aran go ka dari boyrono noo fuɗɗita anniya nden daga duuɓi jeenayi hayrugo duuɓi wato capanɗe joyi pat debbo harɗa o haylan daga capanɗe joyi ha yahugo capanɗe jeeɗiɗi to ɗo bo to o hayli ɓe ƴama roɓe
dum hayla na ko na hayla to wonde wi dum hayla ngam debbo mo dungu sappan e joyi yorgo yeso haylugo mako do sali dole on to hayli se be jamtaro be ko wurtani mo do kan malade na ko na alada to do wi dum alada shi kenan to do wi na alada shi kenan amma to debbo hari duubi sappan e jeedidi do ko sendi ni alada ma wakati man kam o haylatako to Allah fon le be sawaba hala hayla ngwa to modi arti wolmi ko shafi al hayla man do wadi ko ngodi mi tambay ni jota do wodi mo lutti ha be haylata o e ma wodi mo lutti anda hayla kam anda kembe da ke rola adaman wa to da no fudirta to o keso da to o woyi wadugo da mukhtalifa da o do o wata lada ma ko do dura o hayla hande o hayla tajango da o do mo mayiza o do mo lafa da o do mo mayiza o do mo mayiza tum o tendi tibo al adaman be wato istihala to wari nasti o andi to iya misi alo wondi be ma ko andi to al adaman dum hayla man mau andi do ka pan mo di be timmini bayani do maji dotta enen ta bayani en beddata ni jannatu do kadi min taati al anharu anharu shofi tadri dogga ta min taati ha les al jannati go mudaddarina al khuluda hujrana bi dhuma ti fi al janna alla nabi al janna alla dhuma ti al janna idha dakhaluha wa aswajun etheri da be mudaharatun senabe robe go do ha janna man wato kala goddo goto fu ti arrobe go bo sappo idi ha janna man haywa ya bo rewe do be waddi be wi ayimo en wato wato be sayibo en wadan dubu jetati abkaru en dubu nayi horo nayi en temere dubu sappo edidi bero e temere kala gorko fu te'ata hal jannama narobe sappo edido fa robe dubu sappo edidi bero e temere to an de gotel man masalori ma hatom ka dubu sappo edidi ati ata do kanjum on wodani ma ha aljanna man annabi jori hadis sallallahu huraira haddathana yahya ibn salih haddathana sulaym an hilal an ghayr yasar an nabi huraira an nabi sallallahu alaihi wasallam qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam man amana billahi wa bi rasulihi wa aqama salata wa ata zakata kana haqqan ala allahi an yudkhilahu aljanna جهد في سبيل الله او جلس في الارض التي ولد فيها فقالوا يا رسول الله افلا نبشر الناس قال ان في الجنه 100 درجه اعدها الله للمجاهدين في سبيل الله ما بين درجتين كما بين السماء والارض فاذا سالتم الله فاسالوه الفردوس بين اوسط الجنه وعلى الجنه وابواب النار وفوقه عرش الرحمن ومنه تفجر انهار الجنه ومنه تفجر انهار الجنه رواه البخاري حديث الامام البخاري بي واتو وجميع حديث ما يا ابن صالح يا ابن صالح جميع حديث من ها واتو فليه فليه جميع حديث من عن هلال بن واتو علي هلال جبي حديث بان دا ابن يسار اداو جبي حديث لا ابا هريره ابو هريره هوتني من النبي جو وهي النبي صلى الله عليه وسلم بي من امن بالله قوم يؤمن الله وقام وامن بالله ونؤمن الله وبرسوله ونؤمن بالله الله وبوشي جلد وصوم رمضان واجب دو الله نادم الجنه لنا بالجنه wajibi Allah na da mu aljanna annabi jowi ta goddo tamma wai sai to goddo yahi kon on tanfa den heɓata
نسلك الجنة من النبي جوية لو كان جاهد في سبيل الله أو جلس في أرض التي ولد فيها ويهي كل بيو يا هاي يكا ودنيا ولن در سارما يا أمان در سارما ها أمان در ماري ونسلك الجنة من جهاد في سبيل الله أو جلس في أرض التي ولد فيها النبي جو بيت صحابي مني بيبي النبي جو أتشو من سينا صحابي من ينائي أوليه منودني الله بين الله لبوش جل وسوني ونسأل الجنة ويكون بقوا يحيف النبي جل يا إن في الجنة مئة درجة أعدها الله للمجاهدين في سبيل الله لو كان بل جاري من ديوده ويكون بقوا يحيف أمانه هاجو ويكون أمارا درجة فير فير ها الجنة تمر أقول درجة بين درجة في جهنم من دو بتمر hakune daraja be daraja jahannam wa to ummu go hado yow go ha asama an yumbo e bibi dubi dubu am sey ko hakune asama be asama o be bibi dubi am sey o be ya dubu am sey on jahannam do o irum daraja ji man fere fere wo dali wa to fere fere wo dali tehi o ko ما بين الدرجتين كما بين السماء والأرض. أعد الله للمجاهدين في سبيل الله. الله شيء من الدرجات يهي بكون في سبيل الله. النبي يقول فإذا سألتم الله فاسألوه الفردوس. ترى الله الجنة كم؟ ترى في الجنة فردوس. نعم فإنه أوسط الجنة. الجنة فردوس لو قري الجنة بفسه. Nawelo chaka aljanna ba a aljanna firdausi ka wala ko ni yeso musi ala shita ngapan awsa ko janna uri aljanna di pase sabo wa ala aljanna uri aljanna di do pato bangago urahu gala abu hurera bibi kama annabi jobi wa fawqahu arshur rahman to aljanna firdausi al arshi uri do aljanna firdausi wa minhu tafajjam أنهار الجنة شوف الجنة نعيم وبار هذا الجنة فردوس من إلى إمام بخاري حدثنا الهميدي حدثنا سفيان حدثنا أبو الزناد عن عارج عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله أعددت لعباد الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر إن شئتم فاقرأوا فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين. حديث أبو بسيط النبي جوي اللدويا أعددت لعباد الصالحين مشيئا لجياء أمثالهم ما لا عين رأى ومشيئا لإلو يترفوا من أي يقولون ولا أذن سمعت نفر من أي نهار ولا خطر على قلب بشر يا جماعة فهم أي ديكت النوم أوي وهيفت جوت عنو ما هو هو هم الجنة وانتي إيجو يتلونجي كون مكتو جوت عنو النوم هيفتا كون الجنة وانتي إيجو يبلون لبيتو ونوم يهو وقت وقت من وهيفت ما دوك عنو ما هي دم وندو إمبان من أن الهيدت عنو إننا بلون كون الجنة نانتا إمباسي المايا نم بلون من gamman ko Allah shiriya ne al janna do gitere me nayi gol ofuruna nayi dembe mo me ay no mo hefta gamman kan wa de nabi do yi ci tum fakrahu fala ta'lamu nafsun ma ukhfi lahum min qurrati ayun yon ki fota yotta ko Allah yon ki nan yon ti man hata do yon ki yotta ta ko ceto yi be yi nasi al janna man tanta wa Allah nabi al janna bukhari bi حدثنا محمد بن مقاتل اخبرنا عبد الله اخبرنا معمر وجدي ابي سلمان ها محمد بن مقاتل وجدي ابي سلمان كان كبوها عبد الله بن مبارك ابن تودي عبد الله بن مبلن مبارك ولي اخبرنا معمر راشد البصري يجي امين
وجميع حديث الان حمام بن منبه عن ابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم وهو لا جميع حديث ما عن النبي النبي بي اول الزمرات تلز الجنه صورتهم على سوره ليله القدر ليله البدر اول الزمرات بي على ارم جمال نستر الجنه صورتهم سوره من دمائه على سوره ليله البدر wato balli maɓɓe ɗo ɓe ɗo yayna ɓe fo maɓɓe bana to lewru waɗi ñalɗe sappo e nayyi aran nastoɓe aljanna ɗo banni ɓe yayinirta ɓe nastan aljanna allah waɗo nder arande en nastoɓe aljanna ma nden annabijo wii la yaksubuna fiha wala yamtaqidun wala yatagawwadun وآية فيها الذهب وأمشار من الذهب والفضة ومجاميرهم الألوة ولكل واحد منهم زوجتان يرى مخ سوئهما من وراء اللهم من الحسن لا اختلاف بينهم وقلوبهم قلب رجل واحد يسبحون بكرة وعشية النبي يريد أن ينسي الجنة منه لا يبصمون فيها ولا تونح الجنة وتتطاطون ولا يمتخلون لن يتطاطون دنبق ولا دنبق الجنة ولا يبولون البولتان ولا شوفي وتسلتها الجنة ولا يتغولون غائل باورو ولا هالجنة قلوا بيها عنده وتابت المرسود وياه ورفق ولي عليه معكم إن يامان بيران أما ولا حال غير ولا حال باور ولا حال شوفه نمطن ما دون ولا دين النبي جوي ورشوه المسك وتو مولين عند ما بيدو بولين ان تو غدو نيامي هاي دو سي وولينا غندم مانتو دو اورا بنا اوردي اوري اوردي المسك اوروكي misku ɗo na misku duniya fa annabi jowi aa ɗo misku on min amri ilahin misku mo ɗuggo e allah wa ayatun fiha zahabu kakon tasaje e aljanna ɗo ɗum kangeri wa amshadu min azahabi walfibbati kum wato bijorɗi kum ɗi goɗɗo safititta gasa hoore maako be wakkude maako kum jiman ɗuggo e kangeri gesan ومجاميرهم الألوة يلبي لبي أريوتا ها الجنة مدو الألوة أولو الهندي ولكل واحد منهم زوجتان كلا بوتو لبي الجنة بات مانا روبي إيدو لوكا هيرتا بي وبي روبي إيدو روبي دنيارو وبي roɓe ɗiɗo on hertaɓe ha aljanna kala goto fu maran ɓe banda limgal roɓe ɓe limtino roɓe ɗo kala goto maɓɓe fu annabi jo wi yura mokko soɗi hima min wara illahani minal husni kala debbo fu fa woyɓe roɓe aljanna ɗo o ɓornan limse ko waɗata wato chapanɗe jeɗiɗi woɓɓe wi ujune chapanɗe jeɗiɗi kala goɗɗo fu ɓornan limse hakkin ɗelmogo limse man ɗo ɓe hattama yiigo laral ɓandu maɓɓe limse man ɓe hattama yiigo ko woni hadeji maɓɓe a yiyan keña maɓɓe ko a yiyan fofuji maɓɓe a yiyan ko ɗumen goye ɗelmuki limse ɓe ɗelmuki laral ma kañum annabi ɗo yura mokko soɗi adima limse ɗe ɓorni man ɗo to goɗɗo dari ɗo laara mbosam no doggirta ha kornal kala debbo moyɓe wuruɗayniɗo fo min wala illahmi kusel kao gida mako man salan ɓen ha yahalaran bosa ɗum dogga ha nder wato iye ɓandu mako minal husni ko woɗuki tan na hunde feere la ihtilafa bainahum wala luran bo hakko ndemi aljannama hande ɓe luuri a wala wo qalbuhum wa qulubuhum qalbu rajulin wahid ɓerde maɓɓe ɓe pat ɗum ɓerde gorko goto ko gorko goto numata kañum ɓe patɓe numata usabbihuna allaha bokratan wa ashiya
wato ɓe ɗo longine tasbihu man ɓe longine naɓe innan ɗum ɓe longine tasbihu tan woɓɓe wiyaɓe numan ɗum on tan sennugu allah ma gabbuɓe ka timmi ha to se ɓe longine sennuki allah fajira ɓe kiki ɗe ko aljanna man ɗo abou hurayra filli hadise on annabijo ƴamama no aljanna ɗo ka wayi annabijo wi mahol aljanna ɗo mahol firiti aljanna man ɗo be labbinatu zahabin mahol may mahira labbinatu zahabin wa labbinatu fibbatin wa miladuha miskul asfar annabijo wi bologje ɓe mahiri aljanna man ɗo bologje man igoye kangeri be shadi wa miladuha wato leddi ɓe wallinta ko e mbiya siminti ɓe wallinta hakkunde bulokre be bulokre ha aljanna man ɗo wa milaɗu ha leddi man ɗo minal miskil asfar igoye almisicru misicri ɓuroyi wa hasba'uha korka e aljanna minal lu'lu'i wal yaquti korka e aljanna igoye lu'lu'uri be yaquturi wa turabuha gulguldi aljanna man ɗo ɓe ƴami annabijo woɓɓe wi ibnu sayyadin ƴami mo o wi darmakatun bayba un darmakatun bayba un ɗo ɗum misi wato kurori daneri tar ɗigguni iggoye kurori almisicri kay ɗon darmaka ma nden annabijo wi ɗoyɗi wala ha aljanna man forra wala ha aljanna sabtugo goɗɗo sabti hunde kada ko ñamdu kadaru wala ha aljanna man ñaw wala ha aljanna man na walla koɗorum ɗo ɓeetum wala ha aljanna man kulol wala ha aljanna goɗɗo taƴi gitte hunde hande kada pat wala ha aljanna man ne'ma tan jemma be nange nden yimɓe nasti nder aljanna go jooɗi nder aljanna man jotta kam yakulu ahlu ljannati ljannata wa ahlu nnari nnara yimɓe yite ɗo nder hiite yimɓe aljanna ko ɗo nder aljanna allah waɗo nder nastoɓe aljanna toon man muslim filli hadise on o wi ishaqu ibnu ibrahima o jaɓingol ha sheikujo mako ishaqu ibnu ibrahima ishaqu ibnu ibrahima muslim wi ɓewo abdumno humaydin ɓe pat ɗum sheikuel maɓɓe amma wa lafzu li ishaqa labzo hadisol ma isaqa mari labzu ma akbarana abdulrazzaq qalaqala lfawri haddasana abu ishaqa an alangarra haddasahu an abi said alkudri an abi hurayra an innabiyi sall llahu alayhi wa sallam ɓawo en nasti aljanna ko en tabiti nder aljanna en jooɗi annabijo wi nadamu nadin noddowo se nodda nder aljanna man noddago man ɗo ɗu deƴƴitina ɓerɗe kala wonɓe nder aljanna pat ɓe faama jotta kam ɓe nasti aljanna nda ko yodani ɗe noddowo man ɗo to noddan o wiya innamakum anda sefo fala tasnamo abada innamakum anda sefo fala tasnamo abadan wa innamakum an tahyo fala tamutu abada wa inna lakum an tashibu fala taramu abada wa inna lakum fa inna lakum an tanamu fala tabtaisu abada innana nadamu nadin noddino noddan haaljanna maɗo wiya inna lakum an tasibu fala tasnamu abada allah wi jotta kam o yerdani en en yamɗa haa nder aljanna ɗo fala tasnamu abadan ha abada on ñawatako wa inna lakum an tahyahu fala tamutu abada jotta allah wi o yerdani en fahin haa nder aljanna bo en yeeɗa en mayata ha abada wa inna lakum an tashibbu fala tahramu abadan o wi o yerdani en an tashibbu en fayɗa nde lifu en derke en la dara mu on nayiwata ha abada wa inna lakum an tan'amu no on nemiɗina haaljanna ɗo
فلا تبتئسوا ابدا وانت اتاكو جيتها ابدا فجوتا تهيب بناني بني ما دو جوتا كبوموي لأنهم مبدئتي عندي إيدونانما هدوني أرميوني إمرونا تاما ديونا هالاهرة أسي هال جنة كديونا كابو بانو الله مبدئي دي هدوني أرميوني مبدئي هال جنة جوتا تام هوموي هوتنان هورل أيني هوتنان هورل أيني المودو هادل الجنة مندو wato annabi dawito nanga gotta no do no dini no hobi mai de wala ha aljanna man do de profere mo ibbo wol aynien wato wol aynien man do juro be ma ko akil wodu ki ma ko to ko wani ti tonanga allawino wadi malaika de doni ki be ma ya tanto ha abada wangitan anna video wi to nanga do no do joni no da wakati o wangi ta man be pasen to kai mai hakki wo ku ti bode nga ma ko fa wo ku ti on ko wo yo hakuri sembe ken gan jan na man yan no to nanga mai de wala no to se pa de mai abu hurayra fil hadith wal wa wi ro be be ko hor dai mi en man be tagira ma daga poste ma be ro hawaru ki copy daga kof e hawar go kopi no kaza afaran de tagira daga kof e hawar go berde do bon be tagira ma be miskul asfar miskul al misri uri daga berde go hawar go dane be tagira ma be amba daga dane hayo go hore tagira ma be kafurul apia ayo modi evi kon le ma be wolwanaka kopi mandeore mu wolwanaka dawo de mabbe wolwanaka jabuji mabbe pat be wolwai hala mun den gite mabbe noppi mabbe loyle mabbe be kodo mabbe mabbe wolwanga do kam o jindi ni daga les wargo kopi daga kopi wargo wato dae daga dae man yogo ko e mabbe tan o jindi ni o lutti do be achani en nya hen tawani maji ma ngam anna bido anti timmi no halo wi anna wi ko tagani en do gite me rayi bon no bi me ayna lu me rayi to ta ha erde di anda accu ma timmi na ne ma di lu ta hadi wadi o timmi ni en do man tan wati voluti wadi de bon der hol ayen man bi etelo wato loba lubatu do robe aljanna man be fuma be do haydina wodi kimako lubatu do to wurti hada robe hol aynien hol aynien man be patse be umma be dara hakim bodo kimako be wara be tara mo be kelita mo be do lara mo no be bodo be patse to gari de meme palpe ma kala bodo futo wali fiya bal be loba man ya mutuba laki ya leba ka leba tu ando mutuba laki belum belenga woda nima law yala muna dalibuna laki la jaddu wuru laye na biya ta fa wondo wo e dabbi to be umma do to be andan no umma do ha aljanna la jaddu da be titina no hada ko tiki ma ma be anda mutuba laki belum woda nima ya leba maktubun annabi jawid ibn bindi baina ayyi yakule gite lupa mando hakule gite rendego bendeo to bindi man kana yambani lahu man kana yambani an yakuna lahu misli fal ya'mal bi ribai rabbi bani vinda hakule gite lupa ma yakule gite rendego bendeo ma annabi jawid malaike bindi hakule gite gite rendego bendeo man kana lahu man kana yambani an yakuna lahu misli kala moyidi mara irum ampat kala moyidi mara irum lubatu man pat to falyamal biriba irabbi o huwa kogal ngal alla yerdata mo tan to ni o huwi kogal ngal alla yerdata mo to lubatu man yaman
ويقول لك أن الأيام لا مبون لو بوزي أو يا لو بدو من هاو إفير كان لو بدو أنا ويندي كان أقول لك يتي معكم أنا ويدي هي بايرو معكم بات بوكو كان على الأيام لا هاو يا كايما دنو ودي بكو بيتلو أين أوهان الرول لأين المنتهين أين أولو واتو أولو يعد بيرو بجد جانتمو بكو سبعين Here Mako. Bubu Sabain we had the Jagan Tamo. Bello Bubu Sabaino, we don't want to be now Romako, Bena Romako. To Rangi Tiakula Roman, the Jagan Tamo Mando, say I now Kawan, I'm going to go back to Kawanako. I now say we are Ayla Amirona Bilma Rufi, Ayla Nahona Bilmunkar. Lepa Mawato, I now man Uya, Toy Umro de Bodhi, Toy Hado de Kandulu. Toy Umro de Kalapugan, Bongan, Futo de Hande, I now man Yamata. Toy Hado de Kalakandulifu, Toy Umro de Kalapugifu, Hande Lobewanga, Daya Mano. But I know who can Bongan, I don't want a Bodhi, I don't want a Kandulu, I'm to Jungo. I got Dama Hado. I know what I say. What are the people we had than the mango? What is my own mango? What are the mango? How my own mango? The pack they have the most of it and the room of all the man. Tell us from my full woman, get it to my own Yamada. No one will feed you by the kala jumba ya kumbo nyaman ya hibe ya mwoto tira hamu mwogo kuhinye el mwosinye mwomo mando hendu wondu fere to wani se mufia gese mele kumbo ino uwo nini ayi mwone na nabi Yusuf alo katakala naso aljana fuko dani an nabi Adam yuko an nabi ito mwone an nabi Ayuba nden mwone na nabi Yusuf empat den fote jami akun empat ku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 k
kana rangu be pat dum foda be uyara dum ten fota be jume ma fota kan wala ha de wai o goyo ato wala to ai na o man so wiya kala mu andi umra ta bo e hada kalu pado wamta jumbo ma ko ande do mi wo tani mo momo ko yeri nyaami do to hendu ko wadi fi en halu mo go mbode ngalo himbe wodi no ha janna ni do to hendu man do fi himbe se en den to wodu go kurano en moy wodi no nane kala jumbaare fu to en yewi mo man en hoji en bedda ko enga ha himbe janna go damo tira ka hande no mabbe fi wodu go ni ase do mo man en yewi no ha ma go en yeni no hama go kanju wali en bedda sa wodu kiman to to nasi al janna go robe jiman mofto tiri be yan be dara ha kom be mayo go to be dari hama go be jogo tira jode mabbe yota kama yide en kapa be jodi da wodu go da welu ko da kala ko mara haje pat go do heban ha al janna man Rabe gobe jogo tira to be jogo tiri se be pan mabbe be yima be wana no rabiatu fala nasalu abada nahnu rabiatu fala nasalu abada nahnu mungimatu fala nasalu abada نحن الخالدات فلا نموت أبدا نحن النائمات فلا نيبس أبدا نحن خيرات إسان حبيبات لأزواج كرام نبيا كم بروتو بوتي نرهي مفا
وهي منن نحن منن الرابيات وكم داو بجبوكا كو من توجي سوغن دم اوهاني روبه هول ايني ان توجو تيري هاتو بليما روبه الدنيا كان روبه الدنيا هادو بلو رينا نجاب هول ايني ما انت اروالي الله اكبر سيتو غاتي تيون دونا كان ما يجي ميد هول ايني ما اي يا هارو في حدارفو kita dara wemba hunduko makuta wada hangi mido dara sana hakin woni nakani woni huru mayombe ay jota kam be aljannata huru laini enka palhimi ehi kampe do kampe ni yerdi yerdi no de bebernata haabada kampe ni yerdi de bebernata del kampe ni jerdi de egata kampe woni wato dumo tobe de mayata ha abada kamelo de nemi ni balli makoro digi do delmi do boli balli do yorata ha abada na se to wudi nyaba ali be bi wa kawaiba akarata ni allati dirike tubu tubu en tata do bi en wata kawaibu do wato bana pio ni wodi da andi pio hado ko to en di do a nemi noy kabo tubo tubo en man fa meri balli do di gino non wa ne fa yofti en tammi yo wa ton man insha Allah bebi ha abada balli makko do wora tako bebi nahnu minan hurul ayyan khairatun minan woni burbe en buri robe dunyaro khairatun burbe nisanun wobbe habibatun himmibe li aswajin wobbe kiramin cedu e dabelo e timmini jema e lo togi jure roobe dunyaaru go taatande nana aisha fi hadithul man roobe dunyaaru go be warade jogo tira kamde ko be wiya nanul musalliyatu wa ma sallaytunna nanul musalliyatu wa la sallaytunna nanul saimatu wa ma suntunna نانو المتوبئات وما توبأتن نانو المتصدقات وما تصدقتن عائشة والله لجالي دي قال لك نبو بور ايين بو ابي منون ايضو ايضا بالجوكي بالجوة منون دو منون ولي جولي جولي نولي ونالي جولي بنا منون ولي سوني سوني نولي ونالي سوني كنا minon woni min nangi nangi no be min nangi nangi ni on meedi nan do kina minon do minon woni hokki hokki no be sadaka min hokki hokki ni sadaka on meedi ko go sadaka na e do man wala jawabu se wol ay nyango rewa be jogo tira fahin e biya Tuba liman kana lana wa kunna lahu Tuba liman kana lana wa kunna lahu Aljanna watu bendum jotaka Bendum wodani Bendum lachani Bendum wodani Bendachani amibum Jotaka Nda adowali be yini mangti Be yini mangti Be jali be Be jali be Be lori vi bendum wodani be mi latani bendum wodani be latani amin jota ka sennoy se ko mo goyi da be mabbe to ko do on mi o wuppi te do ma ko goto de mi ko e wobe aljanna go bendum manfa ko mi to ko saba inti mata ko ha bandu ma ko ayi na le mai bidda e ka passport anno hor ayni el mando e bi robe dunya ru be wobe dunya ru ka pat dar de ma de fotan dumi ma de fotan amma hor ayni en ka be be no tajira fere fere wobe famarde wobe mawbe amma to awali de demo aw awali fu ka yotti a fotan de ma to pamaru ma zo tuta fota de ma wobe mo wala ta hebbo tiri ki hobbo tiri ki pa wobbi mo wobbi ma on jobbo tiri on ɗiɗɗo tiri ko ɓe jobbo saba'in belɗum man timmatako aɗum nana ɗum ha ɓandu ɓandu ɗo fiya
الله أكبر كبوته ونبيل كوري نبيدوكو سبعين وبعد وري وتفان بلو منفا سيبو قرياني النبي صلى الله عليه وسلم دوتا أسني النبي عام روبه دونه بطوني ني روبه دوكو sapo e didi kala goddo fu bangata hari wayato wawul ayi temerre hari wayato wal kulli wahidin minhum zawjatani wa bukhu su'i adihima min wara illahi min al husni robe dido be ha adiso leti do a ho adido man robe ho a robe saba'in be takkala ma bebe do man alora heba aina'u goto to nini anode kobro be godi anode hado be tannudu be lora be ho al ruba be ho kama aina we mi fere mako robe dubu saba intergan tamo be lora be ho al ruba go to ni anode be ovino man kana yambagi an yakuna lahu misli fal ya'mal bi riba rabbi ba rabbi ko patte ho be hauta nama ase buri dubu sapo di be robe tenere go Allah barki di roobe ci do ha duniya ro kambe boli duduko ha aljanna kambe boli duduko Allah hoyno hayte makka be boli duduko gorba sey tammi annabi do o sey ya rasulullah jotta kam roobe aljanna do min halan ha wubuki be ba awi to goddo wubbi to debbo mondum do bi dobo saba en be dum man timata do na ko wodi hunde fere ko goddo yida be mabbe kan o nufata ha wubba wubba tanna annabi gawi wai wato goddo yidan be robe do bizakari bizakari fa'uli bizakari la yamannu wa shahawati la tanqadihu dahaman dahaman dahama ubi goddo yidan hada ta ko bukitan ko mo yidan be de bom bizakari la yamannu be zakari zakari man saptata na duniya ro se be ya di di se mo pore mo ne mo ne pat wala tondo non non kala goddo goto fu alla annabi do wi alla hokka mo sembe worbe temere kadi kala goddo fu mari fa kadi wali annabi do wi zakari la ya man zakari man saptata ha do ka hande so mi ha berni feri wala shuno tsawa ko taata o wi dahaman dahaman goddo nanan dahaman do wato to alari ngarago hadiso o wi ha to dahaman do wato beldum man bunyan bunyu ki sadri kan man na wi dahaman bunyu ki dahaman bunyu ki dahama adunyu ki sadri ni ma o mai dile ta wala hala janabako ala wai hande a yidi be mako a ya ha yi wa janaba kaza kaza dun don ka dun pat majum bungwana النبي صلى الله عليه وسلم قال إن لله 99 اسما 100 غير واحدة من عصاها دخل الجنة ولما يقول ده واتو شبان إجينة إجينة قوم البرسي إن من قولي دخل الجنة واتو مسلم واتو الترمذي كل حديث من لا دمبي أم سبي أم وقت والي إن موت إسناد من والله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض البازل الخافض الرافع المؤز المزل السميع البصير الحكم العدل اللئيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الرئيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد الموصي الولي
العميد الولي الحميد المرسي المبدئ المعيد المبهي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المكتمل المقدم المؤخر الأول الظاهر البائن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقصد الجامع الغني الغني المغني المانع البر النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد والصفو. Allah bestu jamu Allah foru bande Allah bestu fasa Allah bestu basiraji Allah barki zuriya ni barka na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah modi ko seyni en seyni en seyni re be aljanna o rubi en don gondel nyalaw ma je hugo aljanna to Allah hokku en Allah wadi non en hebu be aljanna Muhammad timmaade seyni dey Wodi kau dalam mencari juga, dalam mencari jaminan wodi kau dalam jaminan mereka bulan dua ini. Minta tolak kami muat dan kami doa Allah kuat kami ini wodi man ustaz sekali kami merayakan kami sebagai dalam minta faham info dari jemaah jero. Seni muat kami hadua Allah umum hikmah dia miman kami sebab ini boleh dalam minta bertanya nabi yo. Ia cuma wodi kau. Alhamdulillah jadi ramai minum. Jadi mau dia kau hande. En makan jagir demen insyaallah nam jangal modi ko la yaru mo jamo ko na sala ko jangal wartu mo jamo tawta en jam insyaallah en wadan jawabuji setta sidiyo ko tati de ko en torabe mo dane en wadan en do'aji insyaallah en fukiran be jawabuji ma wala wonna go wakati en fukiran be jawabu Dr. Ali Abubakar Abba Olo Hakro Gwoshun del Moji Deme Tetube Del Iman Hedmen O Mwana Nain Pangla Hudiri O Mwana Nain Jemma Relo Di Deko Inshallah Amin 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 Assalatu wassalamu ala sayyidina wa ala ala muhammadin Al-Nubiyya al-Nubiyya al-Mu'l-Muslim Hattalillah Amin Wa ala alihi wa sahbihi wa sallam رضي الله عن التابعين تابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله إن جت الله حقيقة الله بارك في مولى الفتنة الله بيتفقه الله ربي كريم على دولة نيجيريا حقيقة. الله هو كي بارك ما بحقيقة أن الله حقيقة Nagal hadis itu untuk ini oh ini tuh ada rumah. Bana ni coba bagai bi yure iwa kamu untuk ini tuh ada hadis itu nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuh Allah bagi dan Allah lutfin terima ko ha society juga. Malah keluar dari dia hakikat say kami follow takik orang ini. Himpe patu untuk pitir lagi ke himpe nara jual jam aku dah muntah lagi. Allah bagi dem aku mau dibuzamu. Allah bagi dem komiti hak kini nunggu tafsir umaku mana komiti deh kerana umaku oh ini betul dengan tafsir umal yakti nara umahani yakti pat. To Allah baik itu berbagi kekuatan Allah yang mudah, kepuri dari hikmah kuali, kepuri dari bodoh muru. Allah hukum kami berdari adomaju. Nen pugarai maka Allah baik itu Allah bahagika, tetukka laul makan rumah kita leh. Damun andal mak, rumah kita leh minas. Allah baik itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And on the chairman of the Chairman Muslim Council Adamawa State, this is the one who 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 is
duran midina ke wadanani kalimaji bi fatan hadi alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa liya mursida wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa amma ba'd bandira bi yunai muslimina ke gomoron sinna wa min islam assalamu alaikum ajila engeti Allah ngiro benanta ye dungo enyu tina wakati yonda endonde suma je endonde leo Ramadana inshallah daga hande wo anastan sapo jara gareje enkedi tafsiru wo kuna bana Bwana Sekretari Muslim Council vile lehe sike nyema midondo mingati ziyara makasuli ziyara rogonga satiki ayini hini dea virabu dehe po fanfan tiral kunde umato yujube bwana kwa dokta uwa tahara manjotaro eno gela dede ku enfami ajangirde meden haro benan be no ko de tafsir ji fun en ko tina man be man en beddan go hawdu go hore ngam wakati en jonta ngel en goni der murundo be wodi haaji hawdu go hore do na be wanyo mi yetti ma masin mo di go bena ta wali ne da wali ti ta ma to re haa do bena ta fampu go ani ndina mune alors dira khairu mbeta committee yurude bena ta committee tafsiru bishiri lo do ta la koma de fu mubaliti ndam lara tafsiru do hedi na sara ko fu alors dira khairu ale koma de na ta aljana to dawsi kon mo mo yo ko mi ngetti on bena to dum maji ko ko ta ha to le fere fere ala ya ko en reno ya rena ne sudan na siri wadana en di kalimaji di be me boy wadana goen kalimaji wa di arbi be lesdi to timmini kanen insha Allah se nastadwaji bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah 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 ye tore tore janga do to bol do ma ko yo yo ma ko wa hawli en hikkabu amo zangu wat mana en tafsiri mako ko Allah ji ya hoye mako hatta tere mako akki je anna ji ji tan do na ji se to alhamdulillah be ta Allah ko ko mo di zangu chama mo di kanso mo di tekki be yanti hakko ko para mo ko amar ko mutu mutu bandira jumbi assalamu alaikum to alhamdulillah kullu min kam basita e huwa Allah yona man de no kede chami modi de no kede chami ida ko annabi ko annabi jobi en ko nana en ko wamba wallahi wallahi ko mo jani o anda to anje ni ko ta ta to ko mi de dunya e ya ko matalaw wakati ko to dak wadi agamaju ko laata na ko gawa sa gawa dum to ko dina wadi yeso no ko dal andaw ko to maya to to ta sen rebe ko to ta ko maji wadi ko gawa ya pale buru no ma kan do ko se kula anda kawara an jo kasu se anan ta kan si Itu yang mau dibuat oleh anak-anak lagi di hari ini.
e yeccami daako annabi daako annabi jo annabi amma fu waka fere ene ɓiɓɓe adama ɓerde o wata ni daako anni ko en haddu kad en gawta ɓerɗeji meɗen o fa en numa fa ni e wasata ko wartama diga an se haali ma fa jallawgo tagime ɗum ba en baw en wara en rewam ha duniyaru amma en waɗa nasta babuji fere en ho ko hoosan ɗumɗe mako ko kakkoje o wakkati hoosi pat sikkene timmi on ɗo ko mbima a wara waɗa ɗo awa ayi aɗa suɗɗin duniyakew a yeccat bo kanju on ɓe wiyata ɗende jallawo nanggata men en huntiranirade ma allah hadduti en gam jallawo ko konde ko accite a waɗa ko ayi sey yonde o nanggata ma waran ko en ɗo laara ko ɗo feɗɗa jallawo ko ɓolla men ishaaraji ma ko ni ɓagani ha dow caka meɗe manni amma wola sam iyata ma fa asɓe cijji ɓe ha nder ci'eji meɗen allah hokkufeeja maɓɓe tonaji yantugoji adal on bo allah fof yantugo iman ini fitinaji en gontirɗo allah pasta ɓen ɗum ɓiɓɓe meɗen ɓe yata to effort eɓe naftira be maɓɓe ha dow men ko fayi jallawo hanndu tu ɓeɓe acca ɗum saɗirmaji en gontirɗo ya allah allah hoynugo en pasta ɓen ɗum gam ɗoo kojeji fewe koye monti allah ɓettani jamo allah ɓettani nasaraku allah fooɓi balɗe eyi kala nde en jaali haɗɗo banni en ɗaɓɓitimo fof oɗo wara e allira o jooɗa de men o waɗane ndiri jawaji guuji banni ɗo ɗum ceeñi ɗum masine en ndimandira hakime en mbaɗi haji adamawaɗo e na kala hakime fof na ɗaɓɓite toon kode a heɓa ɗum hayri no kuuje ɗo amma yidde ma ko diina ɓe yidde yaago yaarugo leddi ma ko yesso kode a tefuma heɓanmo to allah barkini e umriyam yettina yettore fa koye yimɓe seɗɗa ni yimɓe seɗɗa man ɓe limti waɗi kombireɗu tasbirgol kam amma se miɗen waɗi moulahas moulahas maɗi samari ɓuuray ko yimɓe koni safiɓe ɓe jeeɗuɗo kon jeɗato ni luttiɓe pastori ha les maɓɓe gam laarugo jema jengie fotehen limta ɗum fo majum to haqiqa centre for islamique enlightenment le sarnugal professeur cheu ɓiya ɓe yettina yettore maɓɓe musamman yaago kanko moodi bo meɗen modi bo maru zango modiga ko ɗum fuɗɗi jangirɗe ɗo ɓe tafsiruji ɗo ɗum toyimo o nooti oɗo humtana en haaji ko ha warugo hande o men ɗay somugo ko ñalawmare woore jahanga to juuti a tawa woɓɓe feere soma he ɗo woɓɓe feere soma he ɗo ñande go ɗum fitta ñande go amma kanko ɓe hoore ma ko meɗe somugo ko ñalawmare ɓe bandu to allah barkiɗin allah ɓestan mo jamu e tutan balɗe allah barkiɗin suriyaji mako allah ɓesdan mo fasaha ɓesdan mo basira ɓesdan mo andal nafowa ngal nafane ngal nafa ummatore nabi sallah ah sallam moni komin yetti allah barki ɗum mi yetti wala kalimolgol min wiyata ngol yettugo seni miɗo tara jomiroɓe hoore mum yettana amin moɗo allah barki ɗum ɓawa ɗum centre for islamique enlightenment ɓe yetta lutto ɗum derɗiraɗo won ɓe les comitiji feere feere kusan guda nayyi ha dogginta jangirde ɗo comitiji man ɗiɗon en ɗo andiɗi ɗiɗo huwana en jemma ɓe nange gam laarugo jangirde ɗo ɓe tafsiru ɗo yehi ta heɓa masala to alhamdulillahi allah barkini ɓe kala mowoni nder comiti man fo allah barkini allah yowu ɗum ko moye ɗo andi ko ɓe watta allah ɗo andi allah yowuɗe allah barkini ɓawa ɗon woodi waroɓe diga yaasi wara walla kala nde en tori en ɗaɓɓiti wallide fuu ɗum ɗo walla en pat en ɗo andi wakkati en fuɗɗino amma jonta kusan lasɗikaji ɗo gaba ɓe comitiji ɗo on mbari naje haya ko nguwa en jaɓannoɗoba allah barkini posoɓe jangirɗe ɗo ɓe waɗa ha rediyoji ha télévision ji ɓeɗo yettina to allah barkini wala ko en wiyata ɓe ɗuɓɓe walliti masine ɗuɓɓe walliti ha irin ɗo amma musamman en ɗonan goto ko ɗiɗo ko tato gam labudda goɗɗo waɗanima kam a wawata goɗoway man ma waɗe muñal yaafe mi mbino donata inɗe man ɗuuɗi to amma bana kawra adamawa be piye mako be aray jawro turaki labudda ɓe romin ɗonaki inɗe maɓɓe musamman a harka tafsire ɗo ɗum ɓe waɗi hikka ha rediyo ji ɓe ha télévision ji allah barke allah ɗuɗɗindiri maɓɓe a nder ummatore nabio sallallah alih wa sallam nonnoon yaariroɓe tafsire ɗo kunnum musamman bana kanko hakimi meɗen cika soro adamawa e luttuɗum derɗiraɓe musamman modiɓe meɗen bana modi ko siddiki bidda baya cheu alaji a malam kalla ni a wari haɗɗo fo a tawan ɓe ko nde ɓe ardete warugo ko nde a artan ɓe wotugo
فضل الله سمي من جوك الله باركين إن الله باركين بير ما في بكرة ولو تريادة تأكل ويجوني نوبي جنبات النبي يجوني صلى الله عليه وسلم ومن من دكتوره قوات أرضي من نبأ أهند الرومان الله هنوج الله توه في بدرس أهدي وودي الله تزمن بنصره الله لقين بير ما في بوطني بدلاه أرضي من نبأ يا ديجا هالس وها يوتا أوجا توه بفهم يا الله جنبي باركين بسو صبر جوان الناس وراقبي وبيت أشكر إلى مولاي ما أجد وبيت يا أمالي في كل نائبات ومن عليه لك الشكر يعتمد أشكر إليك أمورا أنت تعلمها وما لي لا أحمل صبر ولا جرد وقد مددت يدي بالذل مفتقرا إليك يا خير من مدت إليه يد فلا تردنها يا رب خائبة فبارز بك يروي كل ما يرد اللهم اجعل ما شاء موفقا لما تشاء كي لا يسير ما شاء مخالفا لما تشاء ومن انا حتى اشاء خلاف ما الله يشاء ولو زاد الارض شاء ما كان الا ما تشاء فاضرب بنا فيما تشاء وما تشاءون الا ان شاء الله يا رب العالمين يا ابو يا من لا اله الا هو الا هو اللهم انت امرتنا بدعائك ووعدتنا باجابتك وقد دعوناك كما امرتنا فاجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام إنك لا تخلف الميعاد يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا إلهنا وإله كل شيء لا إله إلا أنت إيدنا بكل ما سألنا Alcohol.